wonde jambaar, kono ɗubbinaare tan ne muurni kaaƴe mum tan, ɗubbini tan, tuumal garɗo fof ene rewni yimmunaade kaas. Kadi no wiyetee? Ha? Ha, kadi. Ha? Wa. So waɗaama ni? Ha? Ko? Woy. Won noon woy no winnaama tan, so waɗaama tan o way. Ɗo noon wonaa woy. Mi suwaa yaa toon taw. Mbiya ɗum ɗo addanta mi won keñude. Kala no winnan, winnan, mbiya ko ɗo jiire. Ay ɗo jooni. Wonno jii tan cikkuno waara winde no woynu tan waara winde ɗo. Goɗɗum kadi wawi winde ɗo wona woy. Jooni en mbaɗi sawru. Jooni mbaɗen. Sen mbaɗi ni noon. Ha? Wo. Ha? Ha? Woyndu. No foti daade woyndu waɗi? Ha? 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 Gacce yonde no foti? Ha? Alkullaaɓe gonɗo no poti? Mbaɗɗen ko woyi, dañƴen ndu. Jooni so wonɗum kono ƴeew so winnaama ɗo wonɓe mbaawa tarde. Jooni en jeeyi. Ɗo no mbiɗon wiyete? Woy. Kaalen. Woy. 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 Wonaa woy. Woy. Ndu. Ha! Ɗum ɗo kamɓe na wawa saggandude ɗum. Ɗum mburu tigi. Wona ko mburu woni ɗo? Ha, so loosol ngol yooɗaani no feewi kam, ko mburu ka wona. Ngol ƴakko. Moƴƴi. Mbahu. Ko jokkat. Wadde en goppat boowal ɓayde gonɗen koye jiɗɗo sernu waɗira goɗɗum. So renndi wona? Ha? Mburu. Jooni, so tawi no wiyanoo kam ngonɗen koye fuunteede, jooni kay en fuuntaaka. Onon janngooɓe, élève aji janngooɓe, koye, no wiyetee école aji o, wonaa ɓe ndesana ɗo mbindanoo on? Wonaa ko ɗum wonnoo toon? Jooni natti, minen ne, min jooni, min mbatti winndude, amin ndesa. Gasi. Point simple en kadi gasi. Jooni kadi tawi ko yawaare mon wonno e amen tan ko, e jannginooɓe pulaar kamɓe, jooni min mbatti desi minen koye men. Wonaa mburu nen, mburu nen winndi gasi. Min kadi mi wawi taw mi anndaa ɗum ɗo kadi winndi. Kono so mi ɗum ɗo winndi kan kadi mi anndi mburu. Voilà. Moƴƴi. Eɗen jokka hannde. Ɗum ɗo ko woni? Hol ko jiɗmi fewnu ɗo? Ha? Oto. Huɓeere. Jooni waɗi dara, dara ko famon. Ha, ɗum fuɗɗiima, fuɗɗiima arde kam. Ha, hannde noon keftinaani. Ha? Ta? Ha? Ko mbaɗen? Ha? Aha. Ba. Aha. Wala la.